hande noon ko ñalawma altinde hawrino gassene lewru duujal membiyen hitan ujunnaaɗi ɗi e nogas e goho hande kadi en ngari waɗde ndeɗo yewtere taw kadi ko etade lomtade musidɗo men ceerno men Hammata Diallo kanko heewno waɗde ndeɗo yewtere e sahaande ɗon noon mataw ko sababude golle e ko nanndi hen ɗum saabi garɗen ɗowde ndeɗo yewtere ko adi fof mi yetti Allah timmal e dow timmal timmuɗo timmini kala ko timmi tabbiɗo tabirini kala ko tabirmuta tako sak tak en juulene laawol makko ɓuri ɓurnaaɗo windere mo kala ɓuri ɓuldere ɓurani muɗum en jetti e jaari jinnaɓomɓe sababu woddede ren ɓe ndiyam e jeygol nguule ɓuɓol ha godal daña noon kadi jittirten hal famin to banggue diine aada e dawrugol toppiriɓe ɓamtare ƴellitare rendo meɗen hande noon yewtere men heewɓuri abbitare ko wiyete ko koye banggue jaydiyankagal wona jinguere ni sababu ɗe wonde jaydiyankoɓal goɗɗum mataw ko teskade tan sahaji ɗino gurdani e yidde kadi famminderi ndego tigui holno jaydiyankoɓe gurdi e nder windere nde ha tengti ɗo e nder leydi mbirten jaynirɗe koye ɗumen guiɗe tileji ɗi hay radio ji ɗi holno gurdi kadi ko wiyete ko banggue keeriɗo e ko banggue dendaɗo hono banggue laamu ngu e ko wiyete ko banggue privé o e nder ɗum ƴetten ko haralleɓe e nder oɗon fannu kadi ko golloɓe gollal ngal duuɓi limti limtindi ene mbaɗen kadi golle baɗɗe fayida to banggue rendo ngo to banggue ɗemgal français ngal e arabe e pulaaro kono noon hande noon en pooɗiɓe oɗo fannu gaam addudeɓe yewtere nde taw koye ɗemgal pulaar ɗo to banggue men ñama ɗo ko musidɗo men Hammady Keneme kanko keɓoɗen yewtidde ndeɗo yewtere ga ko ceerno meɗen kadi Mamadou Oumar Ly kanko jewtiten yewtere nde so tawi Allah jaaɓi hande ndeɗo yewtere kalten noon no mbiɗen ni ko fannu jaydiyankagal ko adi tigui neɗen naata e bundi bundi yewtere nde dokken gorme foof fartange wawde salminde bandiraɓe yeeɓiyankoɓe ya habi tilmurten wonɓe nder leydi ha e caggal leydi ceerno Hammady bisimilla jaam ñalle moon jaamale hiire moon jaamale weete moon e tawno ko noon gueno feccire windere nde en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe ayago dowla leydi Mauritanie ɗeɓe goni ɗeɓe gondiri e joftine e windere ɗi en gari ha ɗon en kofnima en ñaguima Allah nde waɗanten jaam saara e windere nde kala joop mi salminima en calmini jaadiɗo men no Mamadou Oumar Ly seydi Ly bisimilla mi salminima mi juurima salminii bandiraɓe foof yeɓoɓe e hettotoɓeɓe salmini kadi collégue a jaam moon joop Hammady frère am Keneme machallah alhamdulillah mi salminima mi juurima tabarakallah eyyi a jarama seydi Ly no nanniɗen hanke mata ko mi ami puɗɗorta sababu ko an woni mawɗo hande so tawi en kaali jaydiyankagal e nder aduna o ha tengtiɗo e nder leydi Mauritanie holno ñawirta ɗum jaydiyagal ko fati aduna o e surtout ɗo e Mauritanie ko guesa heewa gar arti kadi ko hunde kadi ganduɗa yimɓe fof ne lombi hen juuɗe mumen wonɓe jaydiyankoɓe gona jaydiyankoɓe fof goto fof nani hen goto fof ne luttirti heedi to yani kkine guesa jaajba donc remde ɗum tan ko probléme surtout ala halande soñde donc jaydiyagal ɗo Mauritanie kam men avanci han fewi banggal liberté d' expression machallah internet on udditi radio ji télévision ngaji yimɓe ne yaaha to woɗɗi e nder Mauritanie ala hande kam mbiɗa andi en ene famɗe hande kam mo information yettata mo kabaru yettotako ɗum to wonɗo soit par whatsapp o walla par facebook o walla par audiovisuel o kadi ɗum kadi ko ɓamtare alhamdulillah guille indépendance ha joni ɓaari ɗo jartinen alhamdulillah en ɓeeɗi men han fewi machallah tabarakallah eyyi ceerno Hammady banggue kadi mbiruɗen ni holno jiiɗa jaydiyankagal e nder aduna ha tengtiɗo e nder leydi Mauritanie haysinni ko joni garɗon hen guesata joopa jarama nde tawno so tawi woni en kaali jaydiyankagal ma en taw mataw ko sallu ɓurde hewde caɗele ni e to banggue golle muɗum e sifa koftidinɗo so tawi woni en ƴeewi nde tawno saabu tan gollal ngal wasde ɗum webde e jogade manam ko neɗɗo e hoore muɗum kanko gollotal ngalɗon gollal ko alay saago wona neɗɗo mo ganduɗa ko peɗɗiriɗo ko alay saago wona neɗɗo mo ganduɗa ko coftuɗo e bawde ko gollal ngal namdi ko o wawa ɗum rokkude ɗum ko adi foof so tawi woni en mbawi hokkude yeeruji meɗen walla kam to banggue yiyande men e jaydiyankagal e sifa mum kuftidinɗo e nder leydi ndi eɗen mbawi wide kam won ko ɗum dirti tigui tigui ne fewi no fewi saabu en teskima mataw e dumunnaji ɓennuɗi ne wawi taw won jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa ko wonnoɓe ngala humpito e karallagal ko ganduɗa e ko wooda hande ko saabu hande eɗen mbawi wide hayso tawi woni ko sukaɓe hande woodaɓe jaydiyankoɓeɓe kamɓe foof e famɗude duuɓi ko kamɓe ɓuuri jogade karallagal e mawɓe ɓe ganduɗa ko ɓennuɗoɓe hanke ɓe manam so tawi woni dokiyeeru le wonto nannanɗe ni saahaɓe mbiya won ɓeɗo ko jaydiyankoɓe te ɓe jangani meccel ngal kadi ɓe galana ɗum won humpito kono aɓe kabrane yimɓeɓe manam ɓe dokka ɗumen information ngaji e gueɗe baɗe honni hen saabu sen dokki yeeru ko wayno hono tawi ko wonnoɓe radio Mauritanie ndende ɗiɗo duuɓi ɓenniru ko wayno Amadou Sadé e gueɗe baɗe honni ɓeɗo ko jaydiyankoɓe hayso tawi woni gonano jaydiyankoɓe ɓe ganduɗa ko jaggumuɓe heblaɓe to banggue jaydiyankagal tigui tigui to banggue meccel ngal kono en dokka no dokka tawi ko kabruji baɗe honni hen donc firti tan ko mataw ɓeɗon yimɓe walla ɓeɗon mawɓe wonnoɓe hank
keɓe eɓe jogino hajilantagal ngal ganduɗa ko mawgal tigui tigui hande noon jeyndiyankagal watti ɗannanede watti jangguede e nder nokkuji towɗi watti jangguede e nder nokkuji mawɗi ɗe ganduɗa ha hande humpito hewgo no ene heeɓe hen e nder hen deeke noon to banggue waylo waylo jeyndiyankagal hande o yimɓeɓe puɗɗima jogade to banggue pinal mum puɗɗima jogade to banggue tigui tigui karallagal to banggue jangde e gueɗe baaɗi honni henne ko ɗum tigui saabi so tawi woni e jerodiri ko hanki horno e ko hande ko mataw ma en mbi hande ɓurɗe développe aɗe ɓurɗe jaadude yesso to banggue jeyndiyankagal tigui tigui machallah ceerno li koye maɗa min gartata aɗa joni kadi so tawi neɗɗo haali jaynirde walla jeyndiyankagal baaɗi kuɓɗini nder Mauritanie sikala jeyndiyankoɓeɓe kañumen mbeɗe andi ne jogui hen doole mawɗe kamɓen hol gurdam mabɓe ɗo e nder leydi Mauritanie jeyndiyankoɓe ɗo e Mauritanie kam ɓe pecciri ko pecci ɗiɗi on jeyndiyankoɓe woni banggal laamu liggotoɓe en télévision ngaji radio ji ɗi ƴettaɓe hen taw ko officiel officiel woni hen ƴettaɓe kadi taw wona officiel taw ko walloɓe gendi tan yidde daralade tan yo hunde wonno wayirni taw ko volontariat o tan ɓuuri hen hewde woni hen kam ko ɗum jarata ɗum ɓuuri hewde surtout sukaɓeɓen gendiyankoɓe dariɓeɓe hande ne mbaɗa hen gueɗe pattam laniji banggal noon situation ngaji mabɓe kamɓe neɓe mbaadi wona kamɓe foof kin mabɓe cukkuti e jeyndiyankagal ngal par ce que won wawɓe ɗum taw ko jogui kan ko formation taw ko école ji towɗi jangguen jogui diplôme maji mumen kono dañani chance wawa farta hange wawde ƴettude niveau ɓeɓe jogui o e nder ɗe puɗɗo keɓe mbaɗata ko ha mbawa hebde hen fayide ɓeɓe mbaɗata o wonande ɗo Mauritanie ene waɗi kadi natɓe jeyndiyankagal taw ko sababu tan addi hen joni tawre sindiran e jeyndiyankagal sana wawde windude walla wawde haalde taw alna ɗum kumpital Allah ɗum kumpital taw alna ɗum haydara ɗum ni ne way taw ko en jeeya ko bondi ko jeyndiyankagal ɗo e Mauritanie walla ni wasude hokkude ɗum fayida woni fayida jeyndiyankagal qimi jeyndiyankagal par ce que neɗɗo sa wiɗum journaliste tan ma yimɓe hakkillaji men ma wooda to paayi mais voilà c'est ça sa wi oɗo ko journaliste tan dokko kabaruji tan ma wooda sa wi oɗo animateur tel kan tan ma woode hakkille ma ko kono hande on ɗon qima walla on ɗon fayida godannoɗe animateur wona on journaliste illa allahuma joomum wonno sifotto tan ɓooya hen walla jogo hen gandal kewgal walla teskuye kewɗo walla yimɓe gowɗum yiide tan dokka ɗum inde hayni ne wawi taw woni gonɗo less makko ene jogui doole ɓuurɗo jolɗo jogui ɗe kon kanko puccugo tattago yo waɗa kanko ɓuuri yawde puccu goɗɗo o taw ene jogini ɗum ɓuttekkude gafay ke voilà c'est ça jiidani e goɗɗo o ene wawi foof ene jogini ɗum foof kono wallaki ha wawa tottude ko ɓuuri oɗo tottat ko on kadi banggal mum kadi ene fayi hay e banggal administration men Mauritanie tan d'une manière générale ne yimɓe saaha ƴettede neɗɗo e place taw o wona kanko jojjiɗo ɗon walla taw wona kanko handi hen ɗum kadi ko hunde ɓoyani mbeɗa andi kadi hay journalisme o en juwidiren hayne yimɓe dokkiratini kabaruji men hande e neɗɗo foof ko journaliste hande joɗiɗe gal mum foof tappat tan nelda voilà kabaru kadi ene joguiɗe heɓre source jogiɗi ƴogre ne jogui ƴogirgal jogiɗi ƴogre enen noon hande ɓuuri ko hen hewde sa woni sa aɗa wawi woni journaliste tan information wasa ɓalla ɗum ne jiɗirɗa tottirni goɗɗo wona journaliste ni taw woni hokka kabar kañum heeɓa kabaruji ne wawi taw ko journaliste o kañum fonɗo ɗum tottede yo yettin ɗum kono goɗɗo ƴette totte en haal kabar o taw wona kañum woni journaliste vrai vrai poɗɗo nawde haalka ɗo fuɗɗo yettade ɗo ɗum kadi ɗum nani hen ɗum kadi nani hen en mbiɗa andi kam journaliste uji kam ɗo e Mauritanie gurdam mumen wona gurdam belɗam surtout les jeunes journalistes volontariat ji ɗi en jar mon onon ɗo joni a dawa tan gara hay souvent joomum jogo probléme passe ni pour yaade télévision hay ɗum kadi ko probléme hay a bima joomum ko jogona par ce que sa woni ɗo aɗa wonani ɗo leñol ngol kadi il faut wooda ko andanma walla kadi aussi hayso leñol ngol andananoma haydara ngolta ɗo kadi sa heeɓani ɗon hakkema si yeeha ɓooye goto gulago jamma woppittake e goto donc les jeunes journalistes wonɓe télévision e wonɓe radio ɓe normalement yimɓeɓen pooti yeccitade e mabɓe hay banggal kabaruji wona banggal dokke tan hay banggal information joni kamɓe ɓe jiiɗi dañde jewte kewɗe ɗeɓe jewtata e yimɓe soɓe dañani dañde yimɓe fotɓe yewtude wona certain jewte kamɓe mbawata yettinde message ɓe puɗɗo yettinde o e renno ngo ɗum foof kadi nen par ce que juuɗe ɗiɗi ma cuuɗidira nde laaɓ jarama Seydi Ly kenen koye maɗam min gartata e fannu ngalɗo namdal holno jiruɗa gonka jeyndiyankoɓeɓe nder leydi ndi Amadou mbiɗe sikki artude e ko doyen haali ɗo ko ko hunde sattude seeɗe ko haali ko saabu e mbaadi huftidini so tawi woni en ƴeewi jeyndiyanke o
ene jogo ni caɗele ɗe ganduɗa ko tentude e nder hoore muɗum sabu tan meccal ngal e hoore muɗum fof ene wasde hokkede iima aɗa andi ɓuuri bonde aduna fof ko neɗɗo ne gollo hunde ko gollota ko wasa ittinede hen gueɗal hande ka jayde yanke gara kalaɗo hunde ko kalɗa ko aɗa jogini ɗum dalilu aɗa andi ko guittuɗa ɗum neɗɗo goɗɗo daroɗa mo Allahna ɗum humpiri wima ko kalɗa ko wooda e ɗo tan ko caɗele ɗe ganduɗa ko neɗɗo o wuuri ɗum dayir kanko jayde yanke o so tawi woni en garti to banggue goɗɗo enen e nder rendo men en kewani muninde mo ganduɗa ko daraniɗo gueɗe baɗe hon noon to banggue jayidegal eɗen jaɓɓi yimɓeɓeɗen no fewi saabu hande o heewi ɓe ganduɗa ko ma birno tan cuute dow muninde teddine beele ko noon foti wonde neɗɗo so tawi woni aɗa yiiɗi teddinde ɗum aɗa yiiɗi nafde ɗum naf ɗum guila e gurnam muɗum golle ɗo gollannoɗo e ɓeyde ɗum kono no fulɓe kewi ni walla kam nde kewɗi no wiide saaha foof ni jokken golle jokken golle sen ndenaki tan jomum jokkorto a ƴewani gollowo kañum holno gollorto duwaye haali ɗo joni aɗa yiiya saaha jomum ne jogui caɗele muɗum keri nder muɗum ete so jooɗima ñalawma goto o nanani dande makko o noddamo téléphone namɗom holko woni min nananima hande beele oɗon gandi ko haaɗimo arde ko beele oɗon mbaɗi fodde nde ganduɗa oɗon pooti waɗande mo e gaga ko gonga jayidenke o hayso tawi woni koye nokku gollordu jayde ndu o gollata ndu o wawa hebde ɗum ko sohli ko kanko neɗɗo hayso tawi wonko heɓata ɗum o wawa hebde ko ganduɗa omo sohli ko o wawa ɗum hebde ɗon gasata deke noon ko alay saago rendo waɗantego kabaruji ngo heeda banggue kanko jayidenke o heeda banggue golle ɗe mbawa yaadude yesso so tawi woni rendo joñima heedi banggue jayidenke o ne firoga so ɓoyi tan so ronki jooɗo so natti hankkandin firti hayko humpitanno leñol ngol no faama ko so ɓooy leñol ngol e hoore mum nattat faamde ɗum ɗon so leñol natti faamde koye majjere fayi gonga machallah li so tawi wonko jiɗɗa ɓeydo hen min garten ni kono noon ɗon tan natirta banggue gonka hande téléji e radio ji keeri ɗi ha e dendaɗi to banggue laamu e gueɗe banno holno jiirɗa ɗum machallah kadi jiiɗa laƴande ɗe tigui tigui wallahi machallah hammadi timmini sen timmitini ko mankano koye alga ho merci wallahi hande kam e mbinom ko nan ko tan jayedeji men hande kam ɗo murtene banggal télévision e radio ki batti kirindi e batti laamu ngu kam ɓuuri mumpitede seeɗa ene samori ha ne fewi ene jewti tati par semaine wonko ɓosi ha heewi ene wawini taw wonko manque hen kono won wayanni wonko adiwalbaragal won diwal baragal manggal banggal hande liberté d'expression plus aussi kadi hay banggal yimɓe aroɓe yewtoɓeɓe wona tan image goto tan arata tan ene yewtola wona message goto tan goto fof ko libre ko yiiɗi haalde koko ɗum haalata namdal ngal haalat ɗum kono foti jaabira ɗum ko noona tan jaabirto ɗum jiidani e nden ma neɗɗo suuɓe gaddo gaddeteɗo eko haalata wiya ko ɗum ɗo kalta no hanndi ɗum ala ɗum hande alhamdulillah kadi ɗum kadi ko diwande mawde hay kadi banggal sukaɓe men kadi hande waɗi des jeunes journalistes aussi des jeunes sukaɓe tokos won hen ɓuuri won hen ko guindiyankagal nanni ɗumen hen yidde tan wonen kadi wonen ko ɗum wonen kadi ko profession jaari hen kono jarnani ɗumen tampude hen a ɓuuri ko guindiyanko walla nangguɗo e leñol ngol pour yidde walla ɗum waɗa yidde humpitde ɗum kañum ɗum jarnani ɗumen hen wobitaadi en taw jogui hen humpite wasa wadde ɗum waɗiya goɗɗum kono ɗum kadi ɓeyda tan ko Hammadi haari ɗo joni min joni somi janggui journalisme mbeɗa woni e hunde mbeɗa haaɓo pour yidde hokkude leñolam walla yimɓe yo keɓ kabaruji o gara mumen yo pori aduna o faamu sowoni kamɓe ɓe déjà min ko mbaɗam ko kamɓe ɓe tininani kam ɗum goo banggal kadi liggotoɓe hoto min kadi mi dañani hakke no mbawimi darade hamma waɗa ko potimi ko wadde ko ha information yettoon yettirto ni ɗum laƴat ɗum kadi en jeeya ko tardini journalisme wonandi enen guindiyankoɓe heewɓe yawtuɓe ni mawɓe ni horade wadde ko ponno ko wadde ko hande Mahamadi ni heewɓe ɗo mbiɗa andi janggui journalisme mbiɗa andi Ibrahima Sarr heewɓe ganda ko journaliste quelque journaliste aussi professionnel aussi wona kanko tan yalorumiya fo Bal Amadou Tidiane yarahmu o addanno ko kabaru jaam gonda ɗo mais ko professionnel ayi professionnalisme wonno hen avec nden seeɗa godanoɗo fof jomum wawi yidde nangui hen hayso ko seeɗa heeɓata hen nangui hen pourquoi par ce que ko fadde
fati don ko ku leñol fati don donc dum kedi en jeya ye gede ganda saha en yahane nen jidran saha kedi ko wato ko mankar ko en ko taw ko enen kedi mankini yerum Mamadou Ndiaye Bosco e yerum Ndiaye Bosco wallahi yarham jusko Bosco subu beldum dokam jidanda en tout ça en gandi radio et télévision ça donc mun be don rendo wono rendo fo andirte tan ko soit ko burno gal mum wal bangal culture mu jogi wal bangal jayndi en ko jogi de communication faade rendo goddo mo wana kanyum amma hande kam binisbal min kam yenda min Mauritanie télévision ngaje radio djum ko heri ko e ko lamu je ko hande kam pour min en wadi ouverture modjo kedi be nyaagi heddo gonko yimbe heddo gonko yimbe journaliste djou djogi di journalisme liñol ngol mbiyam bi di bien liñol ngol mbiyam yo nangan sukabe wonbe journalisme taw ke liñol mer fati d'une manière générale mbay waludi journaliste fo dari pour leydi woni pour Mauritanie état Mauritanie en yar yes donc en dia kon surtout ke burbe battade be yaba ballo dum en namdo dum en ha enen jogi do mawbe en poti adde do jawto mawbe dilde indépendance en dañi chance en nguri do hande kany men joni suku wonna sukabe ben baw yettude men experience kewde bo wa jora do halan liñol tindi halan dum en dari halan dum en ko wodno gilden e ko wodi joni kon so woni en kuppi hakuni mawbe men e sukabe men worbe joni en bado hun taw hunde badande kany men ala ko tinina hen no wawi yola hujju kew taw ponodo yeltudo taw ko enen ciabi dum taw wana ni etat o wala darande wonbe administration taw ni jidi wade kon jayndi en joni sadiyat addi an neddo ma nawadum gal etta dum tan ngadda dum do jodo fata ha natga studio dum nan dikta yo o do tan jomo ma jaram dum dedo hunde wadde dum yottinan yimbe ko fudit ko wala c'est ça machallah hamar ko beydira yi dum non to bangi jayndi en kagal nokuji kerida yetti nokuji lamu yankoji e der leydi o do saha de tawno hebdi ko walla kam wiite tan yo heb fof kam wana hunde wemde deke non wana hunde fof tan toujours wodar ko manki kala ko jida ma wor ko ari hen ma wor ko manki hen hedro kadi o fura mesure ko fay arde ko ne damina ne wawi yimbe kadi bura wawde hebdi e ko jidi ko e der hen hedro non ko ngon ka jayndi en kobe e der tawi ko dido nokkuji doyen arti hen joni mbele gonka jomune ne odon fan dum kadi ko bangi goddo leñol kadi no fure wawde yirnade dum hore mudum way fure wawde yawtan don yawtanaje hore mun en tant ko neddo mo ganduda ko sacrifice dum wala yettudo gurna mudum fof wadume jeyde en kagal de tawno ko meccal gal ganduda Amadou Birsiki Alay meden kalente dum burgal musdi fof ha tenti non wayluje maroni kongude e der demde godde la wattu dum e der demgal ma don tan ko eden gandi wonko dum namdi ndeke non farani famdinede for ko kede imo for ko teddinede bado dum kadi for ko teddinede tigi ko hedra ko e odo saha kam yimbe ben jogi to bangi welitare kongul e wawde hokkude miijoji mumin e jende mumin sabu eden gandi saha kala e der bugi karaleji ko jayndi en ko pilbundirten dokkundir miijoji gede badi honni en donc bidi sikki am to bangi hande welitare kongul moni kala ni jogi ndimaagu to heedi fof wawde halde ko ganduda ha hande e yende mun e firtan non woni sami hali yendam ko kalmi ko dum woni gonko ko dum woni ko rewete ndek non no halo pula kewi ni gorfu mar ko gongo mun jogi ndek non ko woni gonko ko Allah andi kadi dum don donc machallah seydi kenem hanga ko don natirten ko adi den kala affaire no biudan ni joni karalle kesde wala ko nandi den eden gandi so tawi halam dum non ma hali kadi mar ho darnde ni wala joni kertu den cagal de karalen jaynden ko wala jaynden gal murtane den baadi kuptu dindi kalen jaynden ko be taw ko toppiribe demde gendiji de ko nandi pular wolof e soninke kambe holno golle mabbe en jaaral hande der leydi ndi holno hol cadeele kambe ne be guuri walla hol wallahi hande wonande kam haalobe leydi ngendi en ko men haalobe de wonande leydi demde gonde do den murtane wonande journaliste kam arabe wayni parfois par jour walla somet walla hol gotul wallahi be kam pour min kam ko liggey mawde be liggi ono deja woppudu tamun tan wadi volontariat tan en ala litar e militaire tan ara en woni hen kede nangi hen sap taw ko hebat ko hen ko futen non taw en wawi ni wadi goddum ko wana dum don heben ko hewi donc dum kede sa fait partie ganda jom nanga hen pour yidi humpidi leñum kambe ngurnama vraiment ko ngurnam tampula me parce que nebe ngurdini e bangal la télévision bangal radio be dañani hen sagoj mabbe de ponno hebde de ponno yottade dum en wayta sa fait partie hen ko lamgu en wadi hen partie wata bangal recrutement o e bangal e subare ne woni certe yimbe fadde halde wal pot yottinda totte pot ko yottindi ko dum kede en jeyaye hande cadele journalisme tan
mbadi coupe tidin amma no wala be dem ni nginniyam kobbe kam enen kam do murten situation mabbe wallahi bi tampi mu kam ko mu kam ha danam do en mi didi laamu ngu e leñol ngul surtout ko reji men djogi bi sakataabe djogi bi yo mallube din manière générale kala o journal o hasani o kala o arab o e kala o wodo kam fuu be dendini bu god fuf e be rokku dum en situation moj waawde yottindi keppot ko yottindi ko e nder murten din manière générale goto fo non buddo balliraado do barat nanirti ko do barat nafirdi bangal non enen college men foutankobe les jeunes journalistes wado be do den document kabruji en document information gaddani be jewte en radio ji yebi tin e be ballindir e mabbe bangal ad se be invitam net baud invite to e ndokki chance waawde nadde e timmuji taw ko important taw en waawke beedude renngo yaara dum yes ker kabaru ker ballo net fof waaw wonde taw jogo comme par exemple du rimeroji garoji di en wani tam men garo yen hun joni so ari kabaru ari hay gor anda ko woni hen gonga e ko woni hen fenande dum enen jogi hen responsabilité mawdo waawde yottindi kabaru no doyen Hammadou wi joni sahaji ni yada an journaliste fa mara hokka kabaru goddo ngona journal yidduma wi ma dum wodde te ko an fonno habrudum jam fonno habrudum e dum fuf en jeyay chadele de dum gurden hay en jiake de jogar ke woydo joji sahaki do si saballa ko ni par exemple joni hun joni kewa en kew état civil tel place ana wonen ton wal gon ton jogi demgal gongal ni wato situation yirdum ni ana wona non jirda ala gonan dum ton e der kabar podda hebre jigina tan kibirta dum ha bawa andudo ko gonga wala fa ha jaha kaliya dum fu namdi kede ko jogadi possible moyen waawdi hebdi aksi yandro ko wadi murtidi fof tawdo kal kabar taw wadu wa jignidum logistique ka jignidum materiel ganda ken waaw yottindum kalna yimbe ne lelirini en wodirni o liyo ko an kabar nan ta dum tan ko bangi god hay nanirta dum ni wa taw wasa lelare lelngo an horma sa hidi mum taw de ben faide bangal journalisme e ko bedra en Ahmad e ngartami ko ro bangi demde ngendiji e jayde en kagal mun e baadi huftidinde der leydi ndi eden jetta kam machallah ngendi en ko meden manam tawi surtout ko kambe be ganda halobe demde ngendiji be sabu so kambe wombe tonbe ko be yimbe mawbe machallah jogi be humpiro e der demgal ngal ne feewi ko buri welde kam e mabbe fof mawbe wala sukaabe hande wodaabe jayde en ko be wodaabe hande be sabe nani on suku jayde en ken hala kungul be noddol mabbe baajido bidum ko kala da ko sa haldino ni de ko ni buran wal dum do haltaake sa wadi ni ko ni buran no mi kadi rendu fu be sikki jugi kungul di podda huccinde mum wala ay dum do joni ko hunde ganduda wandi fayit mis bira wada hunde mi danyaano goncho kam walla mi dañaani burdum gantal e ko badde mi ko wiyam wadirni sa wadirni ni buru mojjuti bidi sikki dum burata wadde afanta e par rapport kedoro tan wi joku galibiri hedi mbele joku galibiri hedi ko kalami ko won ko kocciraani mbele ko kalami ko ne sellini to bangi nande ko adi fof kambe no mbimi ni kambe wonbe demde ngendiji de to bangi jeyde en kagal be dokki hurum kongol ha hande tay ko kongol sabe kala kongol am dokku dum hurum tigni feewi artino goldo kongol sangol halam ko hore hesni tigri ko neddo ganduda hali goldo kongol donc dum do tan ko fartenge bi sikki ma wona reference mo ganduda wonande sukabe jeyde en ko be heddi be e wawde wittude kambe boyro mawbe tobe dewi do kadi ma en bad eran kadi aussi kambe mawbe kadi yobe jokku ko be ngone do mun ko e wawde fotur sukabe sa fof hokku dum e ko be kedobe onci dum en de taw sukabe kan jankino ba wuccide mo sabe hande on sukabe hebe su kali tel goor wala jaltere goor tan ci karmara tol numero bosko en tolni do lo goddo so to salmini joomi calmintama sa noddi be nota ko mi fitnon ettudu ngel non cugle kebla dum kadi ha bada dum no fuu woni be dum ko cedel en sukabe ben baaji den koy men e odon ko dum ko alessa ko baaji den koy men jabe ne rewde pele mabbe kambe mawbe be ba onci den saha fof ko hedro to bangi gonka tay ko gonka mabbe kambe be don jaydi en ko be dem ngendiji mi artat e ko liwi ko cedel de ganda ko tintuti tigi sabu eden gandi ndungu wala ni sa hawre ndungu sa jomu mo 6h du matin dogana jaydi tobo yene mun de joo beeli de ta teske dum do fof cedel le ganda ko mawbe be kebe dum don dum de kadi bi sikki enen e koy meden pour waccade koy meden e odon ko mba renno go e hore mun wa waccade hore mudum wa walide te ko kambe don rofa be ba hebdo ko mi jidi ko fof e der nokku tabe gollardo kono ma wor ko be kebe don bangi keddudo e yele ni ngol yettinam bi dum tigi machallah cheikh mohammed afi ran waray buba do kadi yimbe be sikki nani pami kado hal jonno natten ko fannu mo ganda hande
ene and yimbe ha sabino doyen ken mi wirni watti addu jeddini ko wirre ko bangé journaliste hoor mu hala kabaru wala holliri hundi wobbe ngona be don wabe nami ni mbi wonde dum do wodani wala gede bad non taw non ene jiako addu dum kadi maato no birni wilitaare bangé express non yimbe kalirtini ha tenti karale kesde ngari ko ko nande réseaux sociaux di internet o WhatsApp Facebook gede bad non holno jirda hande odon jamanu kadi e wallahi ene bom awaa hokkude information mo wada hal fof na darak da wi wana gonga dum kam dum ko dum hen jeya dum ke der fanno journalisme ken jeya kon journaliste doko kabar kal kabar kar hok yogodo lab ndiyam keldam so wala mi alwaje tu tan muhim kam kal kabar mbawda hal ya rawal ya na fistrako ya taw fistrako wat mi nani mi no kabar sa jettum do goda do jogdo yo so woyndu dibi wuddit tan wuddit kalkir ka labaki e kabar wat halan renduma kalka andanu lendiri hay wot wi tan yawde yidde hokkude information certain journaliste mbare hun kewtan ba tol toket bada vocal whatsapp tan jiba yim fofta wana non souvent won jar accident kew mbiya yimbe mayi taw ala may taw gagnu taw ana yannaki a yien déjà jido kir kany ni wara woni yir wal taw kany wara yien taw ko sentiment tan wala relation ko non biir dani sentiment taw jomungu tinar hen sahaji won tinobe kokuma kabar taw kabar on wodi mais wor ko beydor hen goddum ko dawade profiter de bindi message yimbe wala ko ça donc dou fonen hen ay parce que journalisme wor mum ko ko woni ganda ko yaaji der yaaji ko damal jaaji gal en gal yaaji ni ken net en utiliser hen et certains messages adu an naw ar wadi dum defile en der gennendi taw atinta ki taw wonko bonnata en der gendi ak bonnata mal personne parce que sa hali do tel formation information bar on kewdo fof su ki firtim yimbe ngonta nande halama gasi eh ala dum kedi dum ko deja dum kedi il faut net ettan dum kedi ceinture taw ko modje dado dum parce que yimbe deja sa meedi halde hun firtim a wawa halde goddum ha yimbe njab nga sa ala wire marko kairi marko kairi hal donc hayska halde yimbe gon yimbe njab ta dum kedi wara dum gedo buri hen tenktur wasudu jogdo laabi wasu diok do labi wala sada halam kalanta be ngandinaabe an kalta ko so yannen yani yannet alna dum huni claire c'est surtout sa hokkudi source merci mo kebda dum kadi ne beede dum wala ma kandor gal kam pour yimbe pama dum do hokkudi source on jaa hen hay woni source ke wana source fo ke wana source fo ke ne do haaldi wiide ko tel ne par exemple dens ne umi par exemple on lead place bad guerre wal place bad hari wal place bad yimbe sebiti ba wawa arde jodade television biya kari wi kam dum aussi bangal profession journalisme djigi natirte kon bur koy kedi tobber buni mun man journaliste fo won ko neutre fo ron hakkundi sa hokko information kabar mbaada kala mo mbaada hokkudi wot yimbe tin e der ko kalta ko an ko ga kedda wala ga kedda fodda toujours hedde hakkunde sa hedde hakkunde e haldu ko yananaaki wala wasu hedde hakkunde e haldu ko yananaaki dum do fof en jeya ko bonnat ko gade journalisme hay souvent yenen ton par exemple handi WhatsApp wala Facebook han neddo bo jodat der sou tan wad vocal e hundi nani wala hundi ni taw labaki taw ni normalement taw en djigi un jeune journaliste en wawdum halande halandum ko kiko halandum leni halandum do fuddo nanere do o lié ko sardi vocal waden photo taw photo o gone o do vini nan taw photo o jidane kabar nelta do o kabar nelta ko re wadi dum vikile yimbe non ma en garto djoni bangi jerundiral kabaru e sahaji nati jadojen ceramal ko don ngartiren ha jundum jurden dokirgul kabruje bangi laylayti rendo di wono Facebook WhatsApp e ko nanden gila e jaynden ko haybe ngona jaynden ko sababu dum jogi telephone fof wadi to gono welira ceda amudu laylayti rendo to bangi réseaux sociaux hay so tawi woni wonko dum jellirto bangi jaynde yankagal kado kadi paamen wonko dum natini hen goddum ko ganda nana bona jaynde yankagal usini dima nan usse ima jaynde yankagal ha mo ganduda on wuti jaynde yanki bor non jegor bortade mudum sabu hande o so tawi woni en teskima en rendement d'une manière générale gor hen fofu wonti kabro gor hawa men fofu wonti kalno goddo ko kiwi ndeke non kadi sa jewi der fannuji fofu ko jomun hala ko foma taw ala ko to jomun etti do hay source labu duttorgal modjal jomun ala ete en der dosni jaydi an kagal so tawi an neddo ada habra yarran gitta dum ada jogini dum duttorgal labgal sa wi am hande hunde kiwi bmd do yabu koyde ma jaha kawra hen an jaydenki o pawa en girma ganda no kaldada dum don a jodar ad esprit ma da hala ko tawe da ko mo tawa ko dum jodo da ni yeduma mo hokuma yeru jodden e godo biro wala jodden e odo riño badden portuji meden kalde e ada hala
mi arte bida raconta non bida wiyon ko dum do halata ko dum do halata an jodi to wadi yedar wi wona dum halata wodaay ete atawa ka no dum wattede to gandal woni be ndia ko sarobe rendo gedel gongel gel wodi rendo ne jogi cedele to bange bayyungol kabaru tesko kala gedel gel ganduda burgel bonde walla kala ko kala ko ganduda kabaru burdo bonde kanko burata yawde wodoyde e par rapport kabar mojjudo ko yeru ko hi wadde nafoore renno go ko wona dum hewi wona dum hewi yaade imagine ala hala ko mojjini do fof pinas ba gorka ala ko puni jeewa hondo yimbe be nangirtuma ko reaction ay yimbe be e der hen ko hollum yimbe be jejjir ko badanda ko mojji ko bele ko non fure wonde dum ko hen gedal jayne ko be jogi gal don cedel sabu sa jayne yanke ni jodo hala ko fataade halde ko cedele ko erreur bide sikki ngana rendu fof koy ma tuugni yimbe fof koy ma tuugni saha ne do buccire hala ko faraade halde ndeken woro nangir ko hala ko bide sikki dum non fure woppede ben yimbe konti ko dawno kono don gartere joni bangino kalda ni sa bangi information ngati saha alandi eden mbar hen cedele lukkude information ha saha mbar hen identite woni kaari galle kaari wala leñol kaari wala goddo sen dokki yeru tande covid-19 arno do de won neddo gor arni wonde wiyane wonde corona neddo gor wonde corona leñul mabbe fu wiya be ko ni bay ngiña hen dum non kadi hol batti de ganda hol ma en way jibinde cedele mo de ganda hol ma rendo sababu ni way addude har leji gari bay non en der oron information kadi en di yimbe wabe namen suusi gaccini njaltini o joji bi o do ko koddida men min ngondi o ni wondi hen kango addi problem kango wonni woni kadi gadda information bi ala dum wodani ko min koddi min ni taw woni ni nan kabar hono kabir kali ko dum li non ay bangal neddo kam kallu hala ma o deri wala ko kon hetto ne tepti tan hal mo dango joga dalil e kali ko parce que nyalomaaji ko juuti ma hal ka feñe ko gongol ko fenande soit non kadi sifal kala hal ka kala e bangal domaine journalisme wala bangal donga ngurni men Milan après ma wadgarti dal hal ka ma wadgarti dal ka gongol ko fenande dum kedi ko ici ko kalta ko kedi aussi c'est enregistré voilà o tiktana hali yewti yeno yade wadi jangi men baddo memoriser ha hande en patma voilà c'est ça dum kedi en jeyen nenen kedi ay head hakkundi e jetti jogirgal lamgal dum en jey ko wala journaliste yettudi ko laabi e wonde hakkundi e hala toujours sa hali sa woni en tan hakkundi ma yimbe jaari ma ses ker ma nanir ses e ker fenande ko bingel joomu yani man so wiranto tir joomu dum hay gormo woni yim deja sa woni neutre woni hakkuni yimbe woni so nani haali mo mbi wanaana haali wala sa haali wara wanani woni ma yidani ni ben defon kono sa woowi tan nadde huru mayar ngirdi wadat ni dum sa haali hasu gonkala me e kaari ko ni dum ko wasa jogade pro final ni bangal amma no haal ko kedi bangal woni yade haala a fotan jodade huccide yimbal bana vocal whatsapp kala ka fotan haaldi tok dayer net tan fotan wadde non ala halan juul fotan dum wadde parce que demgal kangal tongangal kangal tungira ko malekaji en dengal ko whatsapp demgal no woni whatsapp ko non taway kalta ko c'est enregistré parce que demgal deja wara ka enregistré kalta ko wana ni tan ala hal ka yowti bangal halde net o kala liñul mum kala no way kala ni sifri dum c'est faux dum fotan wonde bangal journaliste do hokko hokkitan information padda hokkudo heddi ko goppana dum goppana hakkilden be jijme an horma sa wari da arrivi indi neddo arrivi goddo baade na ma wadi hen ko ka halan hen e o kala hal kala ko porte kal guddisi parce que daddu andak pawanteda kalka kalda e hala o ko wono gong wala on fenande en jugi manière ne kalirta dum tan ma goddo jaabi jaabo en waw ni en jugi information plus que information ka ala an jaabo ha yendin ma en der ko kalda ko hala ma an natto wadi fayta won fayde gonnode halka faydo yalto won fitine kedi fitine wa journaliste bawo non fo en ji hay election ngaji godoji ay journaliste kal kongol gol ganda sa yaltini dum ko fitine mo addata o buri hewde ko wona ko dej mofna adun won halka hayska halano maren no go haldu kon sa wi an horma halin nan gonta cible en wata won fitin mo gaddata ked sa hubbi fitin wana kongol ma raket rutto nifdu mbida ni joni toujours fausse information wana gonga pourquoi ni buri wawdi yar ko nako fenani ni way wurdi ni way laydi wonno en jogi wado be encourager fenani pour ha gonga ma parce que hande ayi nyande e der hunde bima woni Michael Jackson ma yaani
hande enen gande woni Michael Jackson Ousama Belleri mayani nuuri e dum fof uniquement dum gil monde ay tamon c'était comme ça toujours kal information mu kalda kon en tant qu'a wawa addudi goddum ko wana kado hal ko hal kala ka premiere ka kan don tabitar ha contraire o wot mais bangal wasdi yeddede bangal hal dum wadata cenam mon wari dum kalten bangé ciedel de ganda hore ma en kewi fotted e laylayti rendo de hol batti de ganda hore ma bondi dum way jibinde rendo sa yi de gandi yan ad karil yeru wanda ciedel mudum en gandi dum ne jahen radio ko min ko ni heewi jibin ciadel hakkilaji wonto jettaaki hakkilaji wonto jettaaki wana gadda fu kadi pirtanaabe dum be jaba wana ko gadda ko adi nadde ko en general ni dum heewi jabeete yimbe be renno go way kon escalierji ni gor hen fuf wonto hakkil mun tonni saha won ko kalta jomina nangirma an kalta ko boli fuyd ni saha won be kalta jida famin dum en ko kalta ko ngona de rewe tefade ade eso famin jomina woni ko kalanta sa haldi dum en tan ne pam ande ko jida haldi ko woni ne pam de gitta dum en do rendo wango non non ko ale sago so tay woni ade hakke mun kabar ko cedele tentude wonantuma hedro non ko an jaydi en kew aha ko ale sago tiida ko ale sago tiida njaba nundude to bangi dokkol kabaru njaba sedde kongudima to bangi hala wolando so tay woni ade hokka kabaru ko wire commentaire d'opinion commentaire ko arba wadde dum bangi so wona dum madum battin e der kabar mo dakara o menda so tawi teski e der jaydian ko meden hewbe to bangi rendo ene adi jomun hala saha no hokka kabaru saha nan hen to bangi yendi mudu e der kabaro o man am hokki hen ko mante ha yola fayde kabaro menda so tawi wodi teski dum e der journalist dum do so tawi wodi e der journalist tan sa renay ko kalta ko natar wadde credible yimbe be natat jogade holar e ko kalta ko ko hetero ko non to bangi réseaux sociaux e leleyti hande kam no biide ni goor fof ko jayen to bangi mun goor hen fof to heedi fof do lottirte ete réseaux sociaux ko ganda ko hunde yawde bayne ko hunde yawde yade so tay woni a hokkian kabar tan ay hankan ko yihi ko hunde ne ganda ko bonde rendo surtout hokkudi information mo ganda ko mojjani wala ko kalda ko ala dum dutorgal dum do ko hunde ne ganda ko fusson de rendo wala ni jafda wala ni adjudi dum dutorgal kala kon laabe ayi dum jirda dum kon taw jarani halti ala na fo rendo par exemple yeru wiade o don wonde corona ko pullo wala ko chapala haydar fitter ko wonde corona ran ko nedo ko mutta nan gesa dum ni nati bi sikki on odon domen to bangi halde kaari ko woni o wite wala ko ngoldo leni wala ko odo galle ci dum natti jeede e der domaine mu journaliste dum wona golle jeede yanki dum mahro ko cholis mu jogu na halta ni yidi kede baade dum no eno won probleme men majeur men handi le journal wala be jeune taw ko yigi professionnalisme wonbe e der journalisme ko kayme baradi do erreur haj sundu ko ned bindo tan baade na am tan jodo tan winde on ma win bindo mais taw ko ned journaliste jeyne ko surtout kala yibir bonde bindo kala kongul taw kongul ko kala ngo hayta suni kala donc ban godo bangal ojo wal bangal bin windande comme je ari amuti jari ba halido job halido kongol job par exemple mucci te radio wala mucci television halido kongol o windande makko windi goddum ko wana ko haliko dum yimbe ni minden kedo wala li ko don garten no biidani jomu winde e ko haliko taw fiidiren wala goddum wala sa ni binda hunde goddo wattir dum goddum taw ha adda halaji hay gor wafan ko don tan natirten adandi sahaji kabar kan rokke taw natal gaddangal e kabar o jida sa ni hunde kewdo nyalawmo hande o ned adda ko 2001 wadde dum wima aha kabar ngam kewi adda natal ngal taw 2001 wanno firti sahaaji dum non gadi hol batti waaw jibinde kadi surtout natte ganda so naate der internet wona ko en jalta en ji won leydel ni to yimbe ji ha todda wonde president gitta sababu won den natte bin non wala woni hala jawno firti dum won ko dum fuf en jeye bangal hal wasu jogdu laabi e won en kedi saha e jomen manque professionnalisme en manque andude ko wadar ko o parce que nedda kala jangada huuni bawda dum ara wadde hen ka fotani wadde hen ko geddi ko human binagal walla yid adudu fitina human binagal non jomu andani ko warata ko consequence mum walla zenin muli taw jomu enen gandi journalisme wari ko lubi e wadata les journalisme bangalaye hala en jogini defirte ha benda pour ha population ma hen wala ma hen der hala ka waw toujours taw information adna fotor ko fo wa andu gongo par exemple en jom corona o jom gari ko
bur ko hen heedo mom 85 non 50% e population murte woni ber corona woden automatiquement non tam yarma ki taw alla dum delil ko wowi riwti ko wiyata ko woday e sen etiquette information nok exemple yarma ko tele radio wini journaliste ko tel wini ben won gona delil ko on wato ko information bo har ko kan ko jodi tan o nyami haari no ga o haari ko o haari ko haari ko parce que yimbe souvent ce que yimen jodon bi hamari kenen wini presque en cas délire donc ça woni délire non ça hokko ko ko labi en der sallo ka hala padda hokkur ko labi tawar yanna kidi ayi hali nan kidi gani won chame ndoka yendema e der journal na windrini ni lelrini kewirni haalir non e bangal non nat de kalda de wala addude fo dum do fof jiya ko mankudi humpito bangal journalisme e damde kidi ko guddi ciidi dum kedi jeya hen non taw ko par exemple radio wala television ala taw officiel ala watta dum don dum wada dum tank certains journaux jen wata ga wonen wada dum wada taw ko gandugo mum en e ma wala jigi parlement ji natte sentiment ji biidani taw lesto en nata ko mum kany mbattu dum e réseaux sociaux wala mbattu e halande tel place et tel bois dum fo kedi ko jeya ko gado channel ren no goto ko be dandi wadum tan ko uddita dum ko tan normal gasi cerno mayti no jirda dum kanyum ko cadele e de ganda ko tentude adan nane mi wiinomo rendo so fotani humpiro famille dum ne satti won yobe be ganda ko video wala fortan jonjoni cikka dum do ko hande wada awe e haji laaji jomunen nanga dum do hande wada wala dum do ko hande wada taw ko hunde ganda ko findirani ne dandir dubi sappo wallahi no wad ko dum do ko wasi jogare humpiro bidi fekki sa hawre jogiri humpiro to bangi jayde kagal amadu wala doyen li bidi fekki nangirta dum ko gong an sayi foto halango do wadango dubi sappo e windane wadande hande adan dum do kam c'est diametrement opposé wana ko donc dum do bidi fekki ko wasde famde to bangi holdo dum bada e gede bari honni en ko hedro ko holno rengo findinirte ha waawa yeltude de do cadel bidi sikki ko dum furata woni namdal meden machallah ma en gar holno rengo yeltude de do cadel kon non gatten go fondu mu ganda horema o do saha joni enen journaliste de holno kandorto den koy men hol wutteji kisdi porten bornade wala holno porten gobirdi chumchimindi ha andeti gallo golal ko golal men kala mo jaken forani halde hen wala goddum wire ko le bordir holto podden hadude wobe be dum kam ko burko hen wandi wawde habade dum don weba ni hande bangal hande wono tufude gudditiide ke jaaji ko non kam wonande wonbe liggotobe jayni en ko liggotobe place goto wala kanyum plateforme kanyum put ko rendudi kanyum e koy men maw toujours jogade putiti wala jukbudi taw kanyum tout temps kalko kewi taw ko kanyum kaldan dum ensemble taw wana goto gotfon wullu bangi gotfon wullu bangi dum en jeyay su rendi wiya ko par exemple do journal so ari ko wiya su wiya ko gollal media hal par exemple do geyene tout ça Hammat Diallo be do ko sukabe ganada humpitibi journalisme ke ko boybe hen ke ko watbe hen gede jontade en jidum suko sebe kabi mo wone information ari taw fo suko doro gey yaltinidum e televi yaltinidum e site mum wala halidum e jaywi video til ko boydo wala video til o wodan dum ko fof ma accepte wal kam bur ko heew ko kam e bangal humptibe e bangal ti bangi bonande hebono bonunde ma ussu ma ussu dum wonno su nani kam biyama ko doro gey wi wala Hamad Diallo wi wala Hamad Diallo wi wala til person wi dum en jeyay ko ustat ko ustat e goddo aussi ba non taw ko goddo windudo wal goddo haldi suko ditti video wi wona ko par exemple joni enen ji video en circule to ko neddo gandal par exemple taw ko bangal journalisme andudum c'est pas facile won video boyde wona boyde montage dum kedi en wodi hande bangal montage e wawde andude video boyde wala woni video den wadde ko datto mais hande ala datto hande ala wadde reforme e face a datto nelita do bara hen ojo biya dum kiwite en ganda election ga jewtidi joni won video ji kewdi sundu wona internet occupant taw no hande ken jora ko do parce que won video jettade afrique du sud jettade centre afrique ganda biya won wal video ni boynodo bonnodo hakkuni police e yimbe taw ko des anciens video neldita e groupe whatsapp biya ko tel quartier tel medium par exemple so moni lixar mo meda yad darna wal onon goni ga 5e o meda yad lixar so tel place ari tan on ji taw ganda bi ton ko so ji même tissu même tan bi ton ko harne ton taw hari wona to dum ged ganda wallin taw ko saha bennudo wonno taw ko saha boyde pour andudum kerti hande wana facile ko bur ko wonndu mu himbe o les jeunes journalistes bonbe do murtene surtout haalobe de mi gindi en kobe wonande dem de
naide e pottu toujours ko wadde collaboration hakku mabbe kala video jaltul wala hala jaltuk e mbaddo dum ciodol dem ba fennud dum pour ha yimbe heddi be mbass camoufler o was juddi e der yimbe mbass andud holt keda dum keden je machallah cheikh hamadi holko beydraen ko hunde sattude kam habdi dum e der rendo de tawna wana hunde ganda ko fuddi joni e der rendo sinno ko hunde ne ganda ko fuddi di joni tan ene waawi yettenede peeje e wawde falaade hon dum don kono hankandi ko hunde ganda ko mahinde del haaji la yimbe ha yimbe wobe cekki wonde ko watte ko ko gonga dum kadi pour ngita hen neddo ko hunde sattunde feewi ko hedder won non no wirdo ni to bangi ko woda handi ko jogi den ko eden baawi mune me fuf hedde to bangi herjinu eraade findindi e mo wondi e mo takku be takkundire be wawde halandu men ko wodi ko e wawde eraade e famminde dum men e ko wodi ko sabu eden gandi ko cedel kam tentudni feewi feewi e yidi kam maro video ji badaaji gele 1950 gartire hande wiye dum do ko hande wada ko dum do hande wada ara faami yimbe be eden jogi cedel tigi tigi feewi to bangi rottitare donc to bangi kam hande o wawde wallude yimbe be tan ha mbawa etade hayso tawi mbawani fodde jayde ko to bangi nufu mbaw kam tigi tigi jogar humpirno fodi fof ngam wawde sernu ko woni gonga e fenali ko ko ade sako hare mawdo ma yimbe daro machallah hamad ko don han kadi jaarten eden gandi ko wite ko kadi no biire ni jaydenk en joyi darnde mawnde ni fodi wadde ha tinte kew kew so kiwi yiru joni mboros covid-19 woni yimbe guurdi hen ni wala hari hakkunde wondin wonben yimbe wala wonben jogi woni miijoji e gede ban non hol darnde ganala jaydenk ko en fodi darade hen ngam waw tambade ren no goy ussudi firtinaaji mum wala ussudi wonden cadel wala kadi famminde ren no go tigtigu wuraa dom ko ko holno adandi jaydenk kagal e gede bari honni ene ko alay sago kanko jaydenk yo o wasa o kala ko wirte wutte manam heedam heedago yaltindube hore makko halama ngam no wirni o heed hakkunde o heeda hakkunde o eto wonde tawi kam ko nyaawo walla ni o wasa wonde ni nyaawo woni hakkunde do o jeeje wasa nyaawde fo wana dum o maw woto wuri wodo ko dum boni kadi kadi mi halan ma jaydenke kalo rendene heedo sa renaki wonno ngorotoda tan so tay woni haali ma wor ko dum jibini kadi ma wor ko dum jibini ha buri firin mo jogonda nyepudi o to bangi chadel goran hande covid-19 mbele jaydenki daro wi ko halte ko wodani dum do joni o do jaydenki holko fanti ko haali firti woni yimbe be gandaani mubbuno kununu men o hokki men fartangi no kali hokki dum en dole no kunno haali hokki dum en dole ne kaldi dum do ete wana dum bidi sikki e der dosde jaydiyan kagal en hala hen jaydiyanke darne mudum to fur hedaade ne rendo cadele godde e der rendo so tawi woni e der rendo ko holno foti hedido ko nyipirde don cadele ne wadi laabi mudum machallah non seydi hay hay bangal bidani jaydiyan ko wana jaydiyan tan pour min bi kany hay hay eren djon par exemple covid-19 exemple tan dokde ni covid-19 hay so hundi kewe eta o djon par exemple telle personne foti yeltude hala ni ko wodi hay so wana ni officiel hay so wana bangal canal eta o hundi so kewi par exemple telle place en yimɓe liggotoɓe administration hunde so woodi ene wawi waɗani vocal walla waɗani wiya ko ɗum ko woodi illa allahuma ko haala gaddo ko fitina haala gaddo ko fitina eɗen wawi ɗum rentade mais kala haala humpide bangal hunde kewi famidiyimɓe hunde kewi yimɓe ko woodi ko ha yimɓe min ndeto kewi ɗo kewi koye non kam ko ni yaari hayso jaydenkoɓe gara hayso jaydenkoɓe gara kañ par ce que neɗɗo so woni foof ko pindinowo leñol ko dokkowo leñol ko foti ko andu wona journaliste tan kañum foti hokkude information ha leñol par ce que hay almami meɓe jamaɓe e mawɓe leñol ngol e mawɓe rendo ngo walla e yimɓe men mawɓe ganduɗa liggim me adi en jogui ille en jogui kadi ko yimɓe ganduɗa andaɓe jomum waɗɗe men audio walla vocal haali wi ko ɗum ɗo wonko kewi ɗum ma deccin hakkillaji sikkini ɗum woni sabbuji ni hay leyɗele mawɗe ha ɗo nde ɗum ɗo ko wiyete ko ñakko on vaccination fuɗɗi ƴettako nande président ji walla artiste uji mawɗi nalankoɓe e dawriyankoɓe gadi ñakkade pour ha ɓawa hollude yimɓe susni ɗum enen hay ñakko men goɗo waɗa goɗo nde président Mohamedou Abdi Hadji Ghazouani nde waɗi nde oɗo nde waɗi nde oɗo nde jaltinde campagne hew mbi eɓe ñakkaka eɓe ñakkaka non pas forcément président ñakko tan yimɓe ñakko non président susno voilà état wawa addudi wawa addudi vaccination wiye fo non état comme état wawa accord adde médicament adde taw ko fo ɗum fanɗo men leñol ɗum c'est impossible wawa eyi hankkadi ceerno li hojomaji min kuuɓi konngol ma cakkirol wallay konngolam batnigol yeɓe ganniyankoɓe men ɓe yeɓe mballe
liñol ngol yebbe ballu ngendi yan ko suka men journalistes wonbe der radio ji wonbe der tele ji yebbe ballu di men ba wonde ko ngon ko do men ko bawde hen yottaade e ministre yottaade men ministre bawde hen yottaade president yottaade president bawde hen jogade jogide kale hen yo débloque wala suka be balla gonka yimbe baw daraade mayi voilà c'est ça donc Cheikh Ahmed Diopa Diaram kongol meden faade rene ngoran ko ale sago rendo so humpira karam humpere donc so tayi woni so humpam kadi humor so humpam kadi ko encore humor ndaka non rendo yeldito ko ro bangé bayinang manam information hedan tiagal wona kadi hunde hedor tiagal en rendo kala ci jida rendo bamti ko ro bangé jaydian kagal bamti ko ro bangé ha hande hokkede gede kewde e der winder de kala ndaka non ko ale sagu yimbe baten hakkilaji en feewi jaydian koobe meden yimbe meden mawbe meden be ganduda ko humpirobe rendo go ndokke faydagal ndokke tedugal lamgal tigtigi dum non en jetti bandirabe yebbi en koobe ayango fof so tay woni won ko kalden do ni oñi be pama ade o sifri non wonno yidde men e muye men ko halde ha feewa de tawno kadi ade anda ko feewi so tay woni andando ko feewi ma wad ko feewi aduno kala mi salmini jarama sidi kenemi bandirabe musibite dubi yabanno be ay habri tele mutansik ala do yewtere men haadi arno waddude men de do yewtere ko musidde meden na cerno men hamadi kenemi e musidde men kadi cerno men hono mamadou oumar li kambe kadi ko be jaynden ko be dillobe hen badobe men kadi gede fayid kadi ko windobe habrobe kadi no hanirni bay halanden gede jaynden kala gede leedi mutan gile jaynirde haa jaynden ko be hol kadi ko be dabbite lamu e renno go fuf e jaynden ko be kadi hol ko puri wadde hol dande tigi e dadugal puri dada do ko musidde mon amadou du Samba Diop onon yabanno baye habitel mutani ci kala min beltini mon min ñagi mu kadi yafoy kala pergidi gonne fof umuri ko yam ko feewu umuri ko to jabbar do kadi saaj garoji gonne jam.